bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Gomu ngotagu Ibrahima Kane Katanti leñol. On jarama. Bandiraɓe tedduɓe laaroɓe tuddude yirde internet, Gomu ngotagu arti waddude mon yewtere kono no hewno wadde. No wata yewtere nde ko Ibrahima Oumar Kane Katanti leñol mo Agname yeroyaɓe, to karallagal ko Abbas Malal Abbas. Hande noon koɗo meɗen ko Yaya Alpha Dia to daabi odeji, garɗen kadi ko jokkude rogere meɗen ɗiɗi ɓere ko kalanɗen ko abbiti e jangde Pulaar e ɓamtare leñol fulɓe e jokli windere nde. Ɗum noon tan ko wiide yon kettoro ɗum e noppi dimi e hakkillaji beele mbawen famde yewtere ceerno men ceerno Ya Alpha Dia. Min garti no mbiruɗen ni eɗen jokkoro guere men, en garino ha on puɗɗima yettade nokkuji kewɗi e nder leydi Farayse ngam wawde rendinde yimɓe yiɗɓe dillande leñol ngol ha jaaɗon Bordeaux ngam wawde famminde ɓe holno jiɗirɗon, holo ɗum yaruno. Ewa, on jarama, min calmitimo on, min jokkiden kadi yewtere nde tan no mbirɗen ni. Nde min jetti Bordeaux, min ñaaguiɓe yoɓe jaañi jonɗe ɗe, wona yoɓe gummo kono ko yoɓe dirtu ɓe keñña heddiɓe ɓe. Ewa, watte ko wiyete kawtal, ko wiyete moɓodiral. Moɓodiral ngal waɗe haadi ɓe mbi Pulaar o e ɗiɗo machine aji ma daña haalis nde machine aji coode. Teɗen gandi enen on saaha ken yaltinaɓe machine aji aduna. Ha hande ko Amadou Tidiane Diamdi haalatno ko enen e ɓernam kono mi wawano haɓanede ɗum ɗon. Jinnomi tan ko yo haalpulaar ndendu koto hunde fuɗɗo nadde tan jomumen tawa paami paamani gaddanen kadi caɗele e ɗeɗon alkule koɗɗe ɓasede. Son yi wiyama ma haalis kewɗo dañande machine aji nani firti ko en galano e machine aji he alkule meɗen. Machine aji woni alkule windere ɗe woni ɗe latin ɗe ganduɗa espagnol, italien, français, allemand, anglais, ɗeɗo fof ɗo mbawi hawrude gotel fof winda ko sohli ko e machine muɗum ɗeeto ɗemɗe. Enen e galano ɗum, enen kala e mabɓe mo gadduɗe machine mum ma dañen masɗe ɗakkaɗe ko nande NE, ƴE e GE e BE. Min mbiɓe joni noon haali mbiɗon ko yo haalis fewi yo rendino, mbiɗon kon kawtal, teɗo kon bandiraɓe, kon sehilaɓe, kon jiiduɓe koye wuuro woto kadi gonɗon. Woɗɓe noon hankkadi ne jiiɗi nadde e nder moɗon alay sago yimɓe mbaɗa moɓodiral, fedde nde firte, yiɓɓe nandude hen jawɗele mumen ɓe puɗɗo nadde hen. Wooda hen ɗoɓe joƴƴina e poste oji ɓe dokke hen responsabilité, tawa hankkadi ko France foof ɗo jaaɗo fof ɗo jogui ɗon jaaborgal mum. ɗum ɗe sani nandirede, kono Allah haaji kam, Allah waɗi hen moƴƴere. Kono noon jiɗɗo ɗo waali e jiɗɗo mo waalde uddu suudu hewani rendinde ɗumen ɓe jaɓi. Min jamiri ñalamo yo waɗoye manto la joli. Holko waɗi min suɓade manto on saaha? Summugo manto ko minen cuɓi ɗum, minen foof, wona o walla o, kono ko min kaldi ɗum kam min e murtuɗo e Mamadou Souley Ba e Aboubacry Dieng. Min mbi so tawi manto waɗanomo hoore fedde ɓamtore Pulaar woni kawtal, ummotoɓe Rouen en Havre en garata ha Paris mbaylita laaɗe puɗɗo ruttade. Bordeaux naɓe dogani arde ha Paris kañumen jetto. Ummotoɓe Lille ko noon. Ha gandi min kolli tan ko ɗon haysan wona hakkude kadi ko nokku kam ɓadiɗo ɗo ganduɗa yimɓe fof ne mbawi hawrude ɗon. Moɓodiral ngal yo waɗe toon. Allah haaji ñalawma o toɗɗo noon moɓodiral waɗi toon. Eyyi nde ngal moɓodiral waɗi toon heewi dille, heewi tampere. Ewa, kamɓe ɓe cikkata ko fof yiiɗi ko heɓtede dow mabɓe. Ɓeegane kadi ɓemin gonɗi ɓe Mantes la Jolie naaɓe heddiɓe en fof wayi kono yiɗɓe heɓtude ha laaɓa ni. Ewa, ɗon noon hankkadi ne ko numɗal tan wawata rewde ɗon. Ewa, hankkadi ne haalpulaar en oɗon gandi jikkuji men, so gari so haysano ko caggal keen noon jiiɗo ko arditade e heɓtude fof, min kolliɓe tan wona noon. min dari hen darde tinni
ha gardugol fedde nde kam wiya tan kam yo kamɓe bordonaɓe yoɓe ƴeftu ɗum ɓe gardito hankkadi noon poste uji jagorɗe ceerna ɓe ƴefta hen ɓe carata e nder leydi he ɗo waɗa siège social muusino no feewi hewɓe donkino famde ko yeyete donkino andude ko yeyete haalisaji podama doole gueɗe mbiyama yo mbaɗe ewa yimɓe hewɓe donkino famde cikkanno kadi ko minen arɓe ɓe tan ɓe mbiyata ɓe ko jangguɓe ewa mataw ko jiiɗi ko nawde jawɗele men walla ko funtuɗen walla won politique aji ɗi ƴeewoyta ewa kono ɗum ɗo foof laaɓi ɗo sakken ɗo Allah haajinde min mbaɗi homin mbaɗano minen e murtuɗo e Mamadou Souley Aboubacar minen fof min dutti min paati Sénégal 84 e minen fof min gartuto min gartu toon hankkandi kadi min mbi kadi ma ummitine gonɗo kono komin goppuno France ne ummi ko mamin mbaɗa révolution mbaɗo noon e nder Sénégal ɗo no woni hankkandi min mbimami dille gonɗe ɗon ɗe ewa waɗa a tii ewa ha heddi e nokkuji no leyɗel mon mbiyata les lieux sensible nokkuji ɗi pular wawa nadde hay sanno pular ne toon ko nande Madina Gounass ewa Madina Gounass oɗon gandi huuro ceerno Alaji Mamadou Seydou radiallahu anhu hay goto wawano nadde e maggo kono en 81 hitande 1981 Allah walli kam min e murtuɗo e Belli Bousso ene jeeya siwol e ceerno ma jakati ka koye jargueɓe amen jeeya minen ɓeeɗo min tawdiri minen ɓe ga min gummodima Aboubacry Demo e Mamadou e murtuɗo min gummodima Dakar yaade Madina Belli Bousso noon rokki haalis o foof kadi mbaɗa addi kaɓirɗam e ngol ko min addi kaɓirɗam no katande leñol woniri ɗo ni jidde wadde film Daka Medina Gounass filmude Medina Gounass filmude Daka addude kuutorɗe nden hitande kadi Alaji Mamadou Seydou ko ene yalti aduna yo Allah yurmo o yaafo o ko waktu mettuɗo arde eyyi saabu e gurdam ceerno ɗum meeɗani jaɓede mayde ceerno noon ɗum ɗon jaɓede woni caɗele no feewi min murtuɗo gadi yaadude toon e on saaha ko ngol gadnonde kadi murtuɗo meeɗi arde Dakar Medina Gounass nan ɗo ñande jewte kewɗe ɓe mbi o waddini e ceerno Alaji Mamadou Seydou e baaba o kam ko sehil ceerno Alaji Mamadou Seydou ko almuɗum mum no feewi kono jonde tigui rigui hakkude murtuɗo e mawɓe Madina Gounass ko hitande min jaadi 1981 min jaadi min jiiɗe e ceerno Mansour min jaadi min jiiɗe e ceerno Amadou Tidiane min jaadi min jiiɗe e ceerno Abdourahmane Banaji ceerno Alpha Ibrahima Kane min joddemo min jodde e ceerno ma Jakete min jodde e ceerno Bachirou Thiamen e miiraɓe mumen min jooɗodi min murtuɗo min jodde e président Mamadou Dia min jooɗodi e ceerno Alassane Houdallahi min jooɗodi e ceernaɓe bijankoto ɓe kala sernaɓe mawɓe arnoɓe toon e on saaha min jooɗodi mumen andinde ɗumen holko addi min on saaha noon way kono Sare Sanini sukki nattako ceerno Amadou Tidiane woni kalifa kono ceerno Mansour woni mawɗo ceerno Mansour holli min tan e on saaha ko haadi gurdam ceerno mum foof ɗum ɗo meeɗani jaɓeɗa hay photo meeɗani ƴeftede ɗon e Daka he ɗum ɗo so tawi min gaddi tan film aji min mbi emin pilma ɗum ɗo way kono koɓe nodditiɓe aduna ni ɓe mbawa ɗum ɗon e o saaha e heeɓe hitade min nene kollumi tan minen foof arɓe ɗo ɓe komin almuɓe min gona homon binneɓe min gona tan janggoɓe France min ganda ko koye amen ko goni minen fof komin jangguɓe Qur'ana min jangi sharia ndeke noon alay saago ko ummanteɗo ko no Touba dañiri filmeji ni ha anda no Tiwawon waɗirte ni Ndiassane Layene la fraternité Khadiriya to Nimzane no waɗirte ni alay saago Daka o no holle demal Allah laaɓugal gongal ɗomal kono min donc dañi yamirode min goni to balɗe jeenayyi min jeeyi ko guila ko fuɗɗode kono Allah haaji e fuuntiji ha ɗum ɗon waɗa kono wona e dow yamirore saabu ceerno yamirani wi ko ha ceerno Mansour yamira ceerno Mansour no wi ko wawa yamirde kono min jii ceerno Bana wi min deɓi ngelam koye won gondum so mawɓe ɓe jeeɓi ceerno Alpha Ibrahima en ceerno Amadou Boyinaji en kala tawtoranoɓe wi koye amen wondi eyi kono yamirore nde ko ɓe to ummoto nde min dañi on sembe tan ñande Daka ne heddi balɗe ɗiɗi e sakade ko nde min pilmi film
daga noon ko toon min jaadi min jiide ceerno ko ceerno ari tawi min Dakar nelanimi min e murtuɗo joomu ñanden ko dimanche ɗo bokɗo o wi omo namdi to Yaya Dia e murtuɗo woni min gari ceerno wi an de Yaya Dia e an murtuɗo mi yiiɗi on ha aduna firto te kalif moon Allah o noddi dental ngal fof o wi kalif moon Allah Yaya e murtuɗo ɓe konu wonande dental ngal on saha murtuɗo ne waɗi jibol e Daka Médina Gounass ko yiiɗi Médina Gounass min e mbaɗa waɗi jibol e Médina Gounass min gonam fuɗɗude ko bandiraɓe keɓronɗe e Daka hoto sikkitare heɓon Daka ko tudde rewoɓe Allah yankiniɓe l'islam fellitɓe fottude sunna rewiniɓe felaninaɗo Allah kala mbiɗo hanani on wonde ko famani e haggande noon ko nongol yarigol temedere e 13 ko nden hitande ni ceerno ñaagui min e murtuɗo fof min jaggu wirdu murtuɗo wi min nde oɗo ceerno Amlak so oɗo juula eyyi kono wi kon rokkami wirdu eyyi kono mbaɗa jogui haaju so tawi tan o rokki ceerno taw ceerno Tidiane wi kala haaju mo jogui ɗon ɗo kaale mami to noon Allah jaabo joni murtuɗo ñuumi e nofram wi ceerno mahadi mami andu so haali koko noon min won haaju goto mo cohlumi mami jaggu wirdu o so tawi o duwan mami mi heeɓi haaju o mi wonta woppu Madina Gounass o ñuumanima o haalni ɗum ceerno rokki min wirdu murtuɗo weeti heɓi ko heɓatno ko ko ni noon addi hankkadi jokkodiral hakkude amen Madina heddi hitande foof hayso télévision Sénégal watti arde ceerno wiyata ko mami tawtere somi tawtara ɓe pilmata ko mami ara ha duuɓi 4 caggal ɗum mimi ceerno hankkadi mi ɗaldiɓe hankkadi on saabu kamɓe jogui matériel mabɓe adan ko matériel am yone matériel télévision ɓe mbawa addude wiiye ko goɗɗo waɗa ɗum réalisé saabu kilométre kewɗe nana hen on saaha noon murtuɗo e Jalaluddin darniɓe toon pulaɓe jewte gaari ceerno Amadou Tidiane udditari ari o holli ɗumen haade ceerno en kaala koye pular te kadi ko ɗemgal pular e kawisaji Alaji Mamadou Sy radiallahu anhu fof koye pular haala mum ko philosophe mawɗo sanno hande mo qime kanko ko ɓuuri Descartes en kanko ɓuuri Engels en e wawde luggidde e andude ko haalata joni noon murtuɗo haalde e ceerno wi aha joni min mbawi bismade ɗon e nder wuuro he jangui noon ɗo pular aha o waɗi hen sarɗiji makko no rewɓe jangguirta ene worɓe jangguirta e dow gardugol Jalaluddin e Mouhamadoul Kabir e ɓiɓɓe ceerno Abdoul Aziz eyyi ko ni woni no naati to murtuɗo yeehi toon wonde mabɓe toon ko Allah haajanno ha toon foof moddi ewa ittata noon hankkadine ɗum rewi lawol no mbimami ni kono nde mbimami nde kawtal ngal waɗa ha gasi ko on saaha tan hankkadine ene woɗɗodiri seeɗa saabu 81 84 kono en woni hankkadi minen tan ɗemin kooti définitivement caggal ɗum noon murtuɗo artoɗo e leydi he minen Allah haaji taw ruttini kam to Amérique to ceerno Tidiane Amérique kam yo mi armi joɗonoyo ɗum to jaami kawɗum toon kadi pular speaking tawmi toon so amen heewɓe Cheikh Ly en ene gaari pular uddita toon woni kadi ñalɗi mawɗi uddita kono Amérique naaɓe ɓuuri famɗude temps e moɗon ɗo jomumen ne liggo ne jippo ene mbawi wadde mbiya cellani mbasa arde mbaɗa kaye docteur eyyi minen to amen to sa liggaki tan a yoɓetake sa tardi a riwete ewa ɗum ɗon waɗi janggingol ngol satti ewa so tawi mi ruttidima tan taw min ƴeftani guila ne jettimi toon nde e nde ɗo rawani tan 2008 o haadem arde ɗo e nder France taw min gummitini fedde ɓamtore pular nde jangginoɓe nde taw pular speaking ene woodi ɗon ko fedde pinal kadi yande fedde jokkel en nan pour mayɓe en nawteteɓe en ñawɓe en heɓɓe caɗele en kono min guddi toon kadi pular goɗɗo puɗɗanoɗo adano min mbatti ɗum ɓe ñaaguima e jangginoɓe mbattuɓe janggide toon anglais français e arabe eyyi ɓe toon kadi mbatti jangginde pular hankkadi wayi tan kono ɗemɗe ɗe fof min gandi yimɓeɓe so mbiɓe janggine pular tan ɓe mbawata arde ma ɗemɗe goɗɗe ɗe mbawa jibɓede français wonande yimɓe france ɓe arabe wonande yimɓe janggude arabe ɓe e anglais wonande yimɓe janggude anglais ɓe ɗum ɗo kam mi gummotoon ɗum taw rewi lawol no moƴƴi ceerno Yaya won lamdal tan feeñi daɓɓal e nder yewtere maɗa ma jaafoɗa kono noon ko alay saago lamduɗen ɗum ko ka almudo ka ceerno ka ɓi galle serenɓe natirde mum ni henne e ɓamtare pular beele ala ko herƴini e almudagal mum ala ko herƴini almudagal saabu min haadem naadine e fedde ɓamtore pular haadem arde ene fedde ɓamtore pular taw mi duwodiri e ceerno Abdoul Kadir hande almuɓe ko ma nawte mbiye ɓaari
kono min nde timmin ko min tan e Allah e ceerno e hunde ɓeso ngu jooɗodi min duwodiri o yaafi min jaafi moon on sa taw babam sellani keɓɓitoyimi ɗum Dakar mi jogui toon duɗal joganimi ɗum duɗal kadi komi jangguɗo gaɗa mbatte wadde des cours à l'université de Dakar ndewmi ɗon e ɗiɗon kuuruji koye e ɗiɗon kuuruji noon mbaɗa ɗum ne ko nden windumi defteram wiyetede Allahu Akbar heddi nde namna e ministére de l'intérieur pour autorisation addi caɗele no feewi yimɓe heewɓe wonnanoɓe mo jogui e nden hitande saabu film o hay on sa taw Amadou Khalifa Niass ceerno mom ene wanno journal finde mum ene wiye Allahu Akbar film o wiyete ko Allahu Akbar Amadou en dañi probléme ene yeehi ɗe fati Liby on saaha Senghor gouvernement mum wi journal Amadou Niass biyeteɗo Allahu Akbar o haade Amadou yeehi min mbaɗa waɗi film o kadi wiyete ko Allahu Akbar ɗum ɗo ko minen ndendi Amadou nana caggal ha mbanmi interview andindemo Amadou Niass ko ɓi ceerno moƴƴo ko ɓi galle diine kadi ene jogui pellital e ndimago wadde kala ko weela minen mbaɗa jogui e wadde kala ko beelami nde ɗo deftere Amadou Niass hawri Allahu Akbar hay goto jeeya ɗum heddi noon Allahu Akbar journal makko kabaruji o hollata mbidena Allahu Akbar journal film o joguimi ɗo ko gueɗe goɗɗe eyyi hono kabaruji ɗi o yaara ɗi kono kabaruji minen banggue pinal amen banggue fate ɗalle fade e lesɗinde fade e duhade fade e dewle meɗen aadaji meɗen jiɗɗo woppede e France ari ñamiri gendi men ñamiri diine men ñamiri doole e gueɗe men ene yimɓe men mbatti ɗannorade garti mbayɗi natti wonde yimɓe men saabu ɗo ganna oɗo janna onon artuɓe joni France ɓe garete leyɗele men ɗe ɓuuri wonde yimɓe ɓadiɓe leñol ngol e arnoɓe ɗo adam arnoɓe ɗo adam gari won mbaɗi karwatuji mumen a wawa yewtidde e mumen a anda ko gaddi a anda ko goni a anda ko pin hay hunde ko ɗo nafoore fuɗɗi arde fuuɗa ko mbatta ko naɗɗon ga ko yimɓe mbatti maadi mbatti hirde mbatti ɓornade wutteji mbatti ado rew mumen ajiɓe ɗo ɓe hay goto mbaɗanno ceerno Yaya min kawrino yewtere wotere Moustapha Booli woni Saydou Kane ene waɗa yewtere hollita hooli kanko haala ko janggi e ko golli e seedante ko mbiya diplôme aji ɗi o jogui neɗɗo goto ummi wi kañum de ne haawi ɗum oɗo jooɗi ɗo kam so taƴi dañi ɗeɗo gueɗe fof kam mbeɗa kañum kam fuɗɗi janggude tan ko guila ko tiggo hol duuɓi jarata hannde duuɓi jarami hannde jibinami ko 7 novembre 1948 ewa aɗa yaara capanɗe jeegom goo kono e kayitagal mbanmi hen ko 1954 won noon nden so yimɓe ne jangga école ƴewte ko classe o foof rende duuɓi men fof pota debbo e gorko ceerno Yaya Allah ɓeydu balɗe juuta ha heewa nafma nafa leñol ngol fof a woni to leydi Sénégal a woni to leydi France a woni to leydi Amérique firti ko ɗeɗo nokkuji fof aɗa jogui hen golle ma keeriɗa kono noon a yejjitani leñol ngol ɗum ɗo koye nder ɗangal mbete ngal ɗo ɗangal kam an e bande en ɓe aɗa sikki ko ngal nafoore mere mere walla so tawi caɗele ne hen holɗen caɗele e holno ɗum safrirte eyyi min nafoore ene hen kala ko waɗa nafoore ene hen lorne hen hay sukara ene waɗi nafoore kono waɗi lor diwlin ne waɗi nafoore ne waɗi lor sport ne waɗi nafoore kono ne waɗi lor ɗanngal noon nafoore wawde dañede nde lor o so tawi en ƴeewoyi haqiqa lor o ɓuuri hewde ɗo aran ɗo ganduɗa tan ko Ibrahima Kane e leegal ngal koɗɗa ngal sa hoddani e banden hay goto andama sa yalte bedda ko kartal gandirteɗa ko numéro gandirɗa ko monsieur Kane anda ko ɓingu moƴƴawu ma anda ko ƴiwdi ma anda ko jatti ma a ala ɗo leydi a ala ɗo galle a ala ɗo denɗiraɗo a ala ɗo ɓi baaba a wawa haalde gomɗine sa hawri cukalel tuko seeɗa ronkani werladema kaaƴe ƴettoma ndeka noon ɗum ko lor duuɓi gonɗa ɗo joni ko naɗa immigration garɗa ɗo en e ndiɗo leydi ko fof so tawi rendinama en mbi a woni ɗo joni duuɓi nogas ɗiɗo duuɓi nogas ɗi gonɗa ɗo sen ƴefti vacance uji ɗi ƴeftuɗa eko gonɗa tan eko mbalɗa e nder wuuro moon an Ibrahima mo ganduɗo o katante leñol mbaɗa yanna fof so renti sa laaɓi reedu a haali gonga ɓurata lebbi ɗiɗi ɗiɗo duuɓi nogas ɗi gonɗa ɗo fodde lebbi ɗiɗi deggodirɗi walla fodde balɗe capanɗe tati tan deggodirɗa wawi ɗum e nder leydi moon e nder wuuro moon ɗum woodani ewa ndeke noon so tawi ɗanngal juuti wooda ko ngakki caggal wona kuɓeje ma hayte toon ɗe woni important wona rokkude ɓiyum saret walla sora ɗum walla puccu woni nafoore ayi sa yeehi won gueɗe kewɗe ɓoccitalla
a wonta ubbu mayɗo e wuro mum a wonta innu cukalel e wuro mum a wonta tawtere dewgal a wawa hawrude cukalel ha wima ka walla wima deede ko bamum kaari walla ko bamum kaari en tan saabu a andaka e leydi he a ala teddugal a ala sirruji gonɗi nder leydi he a wawa noddede batu a wawa taggue konngol so wona tan wiye nodde wonɓe France naɓe yo wot ko mbaɗi ma France naɓe pi temedere walla ma pi ujunere gadda ene maha jama ene maha guenaɗe woyno ndu ne tiɗɗete robinaji électricité won arɓe ɗo en sarifaɓe ne gara gadde ko yaara Dakar ko ɗum tan namdeteɗa kono hol foof hol inde mbayuɗa darade e nder wuuro moɗon to Agname Yero Yaɓe hol fof guenay so mbayuɗa darade mawɓe hewɓe jani miñiraɓe hewɓe jani babiraɓe hewɓe jani ha meeɗan tawtorede ɗumen sa ari e leydi he e wuuro he hankkandi ne mbaɗa kono naggue ɓiyeteɗi ni kala mo kawɗa yiɗi koko dañe e ma ewa sa jooɗima ɗon hakke jonɗiɗi jontan ɓe mbima nde kootata ni a hootani aɗa sellini tino de guiƴam saɗa hoota oɗo yejji tam tino oɗo wutti dokka o montorde tino ɗaccanam ɗo so tawi ko debbo ko noon de oɗo wutti ɓaɗi ɗum goto jawa rokkata kam rokkata guel ɗo ceenen eyi ndeke noon waɗi toon ɗo ete kadi leydi no gonɗa ni politique mum nana dari hoɓɓe nan toon gari e nder leyɗele aɗa dogi leydi ma mbiɗa ndiɗo leydi ko ñaame ala hen ko yarate ala hen guese sarɗingaji gari hoddiɓe men lohotoɓe gari nan toon koɗi ɓe mbaɗi toon mbiti ko ɗumen maaroji men eɗen ndema so tawi soñama ɓe cooda hewɓe lemmini ɓe joɗɗin ɓe ƴefta pakketel ɓe jaa ɓe calmina bamma ɓe calmina yumma pakketel sukara ɓe kawra e mum wonde koɓe dokki ɗum inde ɓe jaa sukara ɓe nawa sukara korka ha ɓooya ɓe ndesa e maɗa walla ha ɓooya ɓe perkita e leñol maɗa ɓe mbango e kuɓeje maɗa ɓe luwi ha ɓooya ɓe cooda galleji tereŋaji ɓe maaha kamɓe fof sa ƴeewi hande banggue Dakaru o e banggue Touba o fof ɓena nder Fouta kamɓe tan ɓolɓe goni toon enen dogi leydi mbiɗen leydi ndi ene ɓitti adan en dogi en tawi ɓe Dakaru haydara en naftorade ko daño hen ɗo galle on fof nan ɗo ko ɗon mayata galleji mon fof koko keeli to Fouta to gaɗa toon hay hunde hayso woteji no mbaɗanno ni hayso gueɗe seeji gaari koma ƴeewe ɗo jippina enen kam alhamdulillah rabbil alamin en maahi eɗen goppi toon galleji daneji mawɗi yummiraɓe men ngala hen ɓe dowal hen jinnama woni ko caani ko miñiraɓe goni hen walla denɗiraɓe walla waɗiraɓe gona e ɗiɗon galleji sa arti ɗiɗon galleji hollu ko tawɗa ɗum kona galle a tawatan ɗon guesa a tawtan ɗon ɓiɓɓe ɓiɓɓe ma fof nana ga est ce que ɓeɗo ɓiɓɓe waɗaɓe ga nehaɓe ga jibinaɓe ga ɓeɗo ene jogori lomtoyadema e galle ɓamma to ɓeɗo ɓiɓɓe jibinaɓe ɗo e ndiɗo leydi sa haalde mabɓe hande kamɓe ko français en kono ɓe jiiɗi yaade vacance hay ɗum ne ko joni fuɗɗi ewa so tawi ɓe jeeyi toon yadi ɓeeɗo aɗa sikki janggo ene jogui pellital wiide babam de galle mum ko kaja wonno min mami yahan ɓamtoya galle babam so galle o heeli walla huɓere nde heeli sa neli goto mabɓe pewnde huɓere mum holko mbiyata wona galle wona bandum hay hunde addata ko tuufeje tan pawdira ndeke noon so tawi garɗe ga ko ɓeydade ɓeydade nde mi wiyani wawa wonde saabu won piine kewɗe so tawi kadi a arani ɗo a wawa andu ɗum ndiya hande ko ordinateur joguiɗa ɗo an ka almudo jangguɗo anani hay sa jangge français ne wona ko Qur'an e chéri jangguɗa kono hande ordinateur no mbeɗiɗa mbaɗiɗa caméra no mbeɗiɗa mbaɗiɗa leydi ndi métro mum ala ndunkuɗa yaade aduna o no yarete no ñamrete no jiggorte ko tubakoɓe gadde kaɓorɗe bonɗe pewnoje moƴƴinoje ñabbuli ka kumpitiɗo doole e gueɗe hande e oɗon banggue pinal aduna koye finɓe jeeɗa kono to pingol e wuuro ma koye ɗaaniɓe jeeɗa saabu hande a anda no hiɗade waɗirte Fouta hay sa jibinama toon sa ɗaccama ɗon hitande a rokkama dépense a yahata saabu ɗo joni sa yi jahata ko dole mbiyata ñamata koko weeli eyi mbiyata ko dokkata ko dépense tekkuɗo kala garɗo ma wonmo dokkuɗa mo sellani nawa ɗum hôpital garɗo ñagade garɗo nandu inde ma ka nanaɗo ma wona ko dokkuɗa ɗum sa joni ɗum ɗon lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbi nayyi lebbi joyyi lebbi jeegom lebbi jeeɗiɗi ha hitande sa renaka dogat a ronkat andude ɓeɗo yimɓe guurti toon ɓe meeɗani yaade hay Dakaru ceerno Yaya a ronkat addude yimɓe ɓe guurti toon ɓe meeɗani yaade hay Dakaru joni noon ɗum ɗo ko ñaw leñol ngol min mbaɗima hande cafrowo jeesa amen hol miiji joganɗa ɗum eyyi ɗo te ko ñawande nde ganduɗa enen fof nenni
mbaɗa anndi wonko yooɗaani yimɓe ne mbaawi dañde dañal ay jooni aɗa yiya e nder ndiɗo leydi yimɓe nawi jiiɗo umma e baaba kañumen fof en ɗo e ndiɗo leydi en goppi galle mum ɓe mbaɗaani doge oɗo yo yaworoya toon nden hitaade ala o yo yaworoya toon ɗiɗo lebbi joyi ala o yo yaworoya gon lebbi jeegom goto fof jiɗi ko addude ɓiyum waɗa ɗo e debbo muɗum goto fof nan ɗo wonde debbo mum e ɓiyum hole maɓɓe jaɓo ummade ɗo yaha jooɗoyo toon eyi so tawi yeehi jooɗi toon holno wawata darorade holno wawata ittirde e haqqille mum ko yimɓeɓe cikkata ene mum saabu sa ari joni an jagguiɗa hoorema ka patron aɗa jogui jawdi a wawa andideɓe an ka miskino ka dawo o kamɓe dañani dawde kono ka dawo aɗa yoɓa toon ndiyam aɗa yoɓa toon galle aɗa yoɓa toon électricité so mayno mayi aɗa nelda ga koɓe ñaami koɓe jeeɗi an sa ari hay hunde ala kono kollata kada jogui an woni mbarodi ladde woni sagata mum e ko ɗum woni caɗele meɗen ɗum ɗo ko ma ƴewti no fewi woni haqiqa so tawi ɗemgal pulaar janggama so ɗemɗe meɗen janggama dokkama haqiqaji e doole mumen e sembe mumen ɗe mbawi newnanede no ɗemɗe tubakoɓe e arabeɓe ɓe jangguirten toon e naftorɗen portugais en espagnol en anglais en no naftirte toon e jangguiri e nder leydi meɗen e dañi hen place uji so tawi ɗum ɗon dañama ma woɓɓe jaltani so tawi doole kadi dañama ko nande usine aji mawɗi mbaɗamo e diwanuji menen so neɗɗo dañi usine joni ene liggo hen wiye joni ɗo cilon o usine yo waɗe ɗon diwan boose o fof ene liggo hen jomum yahno joftoya galle mum hay goto yitta yaltude leydi mum hay yaade Dakar sohlani kono ko nokkuji men ɗi ngala ɗeɗon kutorɗe kala dañi jawɗi ɗi ha ko soodoya état suji yaha ko soodoya waɗe actionnaire uji e banque ji ko kañum tan e reedu men ɓiɓɓe mum ko joga hande e jawdi ko yimɓe men jogui e jawdi dañɓe meɗen yaaɓe Congo yaaɓe Zambie wonɓe e laamu ko jogui hande e jawdi hay goto waɗani nder Fouta fof ko banggue goɗɗo woni e ko ɗum ɗo noon diwan noon so tawi waɗama décentralisé waɗaka investissement laamu yiyani on jiyani koye mum ɗum noon waɗi ko yaltan rewate ko yaltan rewate alay saago ma yimɓe jotto mbaɗa les assises national jooɗo ƴewtito hol caɗele mumen holko tagui ɓe sukaɓe ne ma e nder guejuji ne dogana jaaha holko tagui ɓeɗo jiiɗa artude holko tagui ɓeɗo mbiya so tawi dañani kayit Amérique duuɓi sappo e duuɓi nogas yumma so maayi so baba maayi so miiɗaɗo maayi so hay sanno ka bajjo aɗa jogui toon miñe walla yumma e bamman gonɗo toon so maayi a wawata artude saabu kayitaji ma saabu sa hooti a wawata artude ceerno ɗiɗon ma itte hono ɗum ɗon ko woni Amérique o nan ɗo kala meman ɗo kayit hotta hayso yummum maayi hayso bammum maayi hayso galle mum foof leydi regini wiyata ko aha ko ɗo tan ɓuuri saabu kañum jogui toon jogui ga Allah noon jogui yoɓe gandu ɗum Allah jogui toon jogui ga won wonɓe ɗo liggata nana e hôpital uji won wonɓe to ene meeɗani yaltude guure mumen ene ñaama ene kaala ene ɓesni ene ndewe naggel gotel walla behel gotel so haalama so haala ari koye mumen fayta kala ɗo neɗɗo woni dañal moƴƴere mum deke en gandi kala to neɗɗo woni dañal moƴƴere mum ko Allah jogui toon jogui ga ceerno Yaya hade meɗen artude konngol maɗa baynirgol bandiraɓe kam paami hunde foof ne namdi gandal ne namdi pellital gati ceerno Yaya Alpha Dia jeeyaɗo to daabi o odeji ganduɗa koye heeñere booso e jeeya gam yidde pulaar yahande ɗum fotal ɗum ha wala e guuriki e ko boosiyaji ɗum ɗon ko haala mawko ceerno Yaya holi konngol battinigol mbawɗa reskude leñol ngol ngol mbiyatmi leñol ngol tan ko ɓarawaji hooram taw no mbajirimi hooram ni noon ko noon kadi mbajirtomi yoɓe tinno e ɓesmuji he saabu ɗo hay pulaar gonɗo ɗo no daroɗi ɗon ɗo ni ɓaɗa yanana oɗon daari woni nokku son jeeyi on dañata waali toon on dañata ñaam toon dañata ɗana toon ko lebte ko tampere leñol ngol guila pulaar o fuɗɗoya hande koye deftere wotere yara ronkama yo yetto ɗum noon yo bandiraɓe tinno e ɓesmu mumen ɗo ngu kam yo tinno hoto ɓoccita ɗumen Yaya Alpha Dia gueɗe jarama ɗo wanno yewtere nde ko Ibrahima Kane katante leñol mo Agnam Yoroyaɓe to karallagal ko Abbas Malal Abbas ko ɗum ɗo woni ko goomu gotago addanno on koɗo men ko Alpha Yaya Dia yo jaam walan nen so tawi waali kadi yo dawtu